waɗila aure hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi ha woylare lesdi Cameroon. Hawritirde nde waɗama ha berniwol Meiganga dow tawego jagorɗo suglanowo ndemri e jaynitare kawyeji Gabriel Mbayrobe. Kala ko numɗa fu a tawanaɗo iga masardi, iga dankali, iga mbayi, iga pomme de terre, ko hunde ɗo ko kondo on tawana ɗo, kakao on tawana ɗo, café on tawana ɗo. Nayi ɗo kam ɗum bana capital kugal demri Meiganga kañum waɗi mi waddi haɗo. Wargo mako ha berniwol Meiganga ngam tiɗɗitingo remoɓe ɓe woylare lesdi Cameroon ɓe fuu maɓɓe ɓe jalɗiri ha berniwol Meiganga. Jagorɗo suglanowo demitirle o yalɗiri ha ngesa leɗɗe e butali ha bunu hosere cede. O laari kuuɗe tilimɗe ɗo huwe har nokkure nde. Ngesa kam ɗo hokka min fondi min waɗi hande duuɓi 4 min waɗi gese leɗɗe, min waɗi gese butali, min waɗi gese gene ngam min ɗo mari 4 kosamji. Ma difficulté, première difficulté kam main d'œuvre. Dans le cas général main d'œuvre huwoɓe ngam min wala machine ji dedei ko min huwira sai ko juuɗe huwi sai ko ɓikkoy wuro huwi. Ɓaawo man ha berniwol Meiganga o jaɓɓama be merjo berniwol Meiganga Aboubakar Kombo. On man ɗo ƴami mo o yeli ɓe nyiɓa suudu ndu suglanta délégation départemental ko larani remoɓe ha nder département di Mberey. Nonnon ɓe ngaɗa lisewa nga janginta remoɓe ha nder département di Mberey. Ministre jaabi mo anniya man ɗon taskara bo ɗon. Ministre ɗo jaabo ko ɓurata hectare 400 babal gomnati ɗo mo'inana ummatore diga inti lena tibati ngam remoɓe heɓa rema. Daraja mo'ingo babal ngal wallitigo remoɓe ɗum waɗan miliyar 50 cede men franc CFA. ɓe dokki wallinde ha hande akaw en ngesa motoji ɗuɗɗi hokkama. Ko on wawata ɗum wallinde ɗumen gomna bo taski wallugo ummatore? Wallinde ko gomna waddata kam diga awri nayi min waddi awri kam ɗuɗɗe, diga awri basardi, diga awri gawri, diga awri biri. Hande ɗo gomna ɗo hokkaɓe ceede seɗɗa seɗɗa heɓa ɓe wallitira haala ko. Ministre tabitini mawri kala akaw ngesa fu maran moto to Allah yerdi. Cahuji fere fere hokkama ha remoɓe bana puspusji, burwelji, audiji fere fere ko watta ton 50 ɗo man ɗo wallitiri remoɓe no ɓe kuwira kuuɗe maɓɓe dedei no hani. Remoɓe bo ɓe woylare lesdi nde asawere waɗi fo on ɗo wurtina ɗo waɗa d'accord yayange 150 on yibo ɗo hokka ɗo rima ɓikkoy kakao adamawa très bon ɗo waɗa miɗo sippa d'accord mi yayange 100 bo ɗon d'accord merci. Hawritirde nde timmi ha nder berniwol Meiganga remoɓe ɗo seyi, ministre ɗo seyi, kujeji ɗuɗɗi waddama fere fere ɗi hollama ha yeeso ummatore. Remoɓe waddi demitirle ɗuɗɗe e fuumaje ummatore.